To, min kam sey kikiɗe tan. Sey kikiɗe weeti mi yahata ɗaɓɓuru na? Kayya Baba Hadija, kayya Baba Hadija. Noy mi wolidi haala limse keenya ko na mi ƴami ma? Ena julde yotti. Amma wallahi, a senna mere dotti'en ɗo ɗon maaya wallahi. Jemma jamdi 12 a wolwani yam haala lumce, mi wini ma dala gotel mi wala. Mi waali, mi ɗaani, a ɗaani. Jotta mi wurta, ha mi umma, ha mi wurta ni, a wara a ƴamtam kam, a ɗo ɗaani man, mi ummi mi wuyi ceede limce man. Lumce toye je on samma e ɗi? Ha mi yecci ma elle kalte limse Miss Nebo ɓorni ɗo, Baba Hadija. To ha mi yecce ta meetu laarugo limse ha ɓandu Miss Nebo, ko Hadiza Gabon, ko Aisha Buhari, a wi'am sonna ma. Kuujeji maɓɓe ko man, ta meetu ƴamgo yam. Mi wi o ɓuray lebbi 6 mi nyootani ma lumce. Limce toye a ƴamata jotta? Mi nanay. Ɓuri lebbi 6 je mi nyootani ma limce na? Gonga ma jotta a waddi haala. Ɓuri lebbi 6, an ma a wi ɓuri. Nana hunde ɗoɗɗon, mi jooɗa lebbi 12, ngam tun on lebbi 6 a wi de, dow Nestel man ɗo na Allah reeni. Nestel? Nestel man. E jotta ka MTN a yiɗi na? Yo, na MTN mi yiɗi na Nestel, amma turmiwol ɗo mi ɗo mari haaje limse julde tan. Min kam dala gotel mi wala, e bo mi dilli. E lallai hikka ɗo ɗon woni lebbi 12 o sooda Nestel wai boro ɗiɗi be reta nde waddana mo fe. Wai mi holtinma lebbi 6 ko de o fiyata mi. Mi focci. Allo? Allo, Yuyu. No yi cupimpin am. Jotta ɗo min ma haala man on ummini am jotta mi ɗo yaha. O, mi ɗo yaha boutique Super man. An kana Super a yiɗi na? Na mi yecci ma na min kana Super man mi yiɗi. To jotta ɗo mi ɗo yaha mi soodana ma je maɗa an Super a yiɗi, min bo mi sooda je am Jesner. Mi yarana en ha tela. A faami ɗum? To sey to a ewni am kadi. An ka dadda an hoore ma, to mi yaari ni mi ɗo ƴona ma an bo. Salamu alaikum. Maître waay. Hikka kam on ngaddi kesi kesi fayin waay. E jotta kam a ɗo mari bana Super ɗo na? Super, a woni Super? Super ɗon. Amma na hikka kam Super ɗon na ba je rowani. Eh? Super 70 000. Boro 70. 70. Kayya waay, an ɗo waay na nde goo na nde ɗiɗi mi soda ma waay. Ko ni a waɗi na teru kam. Kanjum man mi artini a mi yaari mi ƴetti ma. Tema ɓe canji on waɗi kadi. O yowwa, o yiɗi haala bule kam. 70 kana nawi waya. Jawle bo 60. Ka. Ɗo ɗo mi arti mi yecci ma ɗo ma ngam fota en diskita man. Ngam a client am. An kam, wala problème. Waddu. Be ɗo jotta ɗo ɓe soodi Jesner, kay ngo bo 60 man on. An kam a woodi abbala, to a wala kam a sooda. Na ala illa on, illa. Kita ka be Orange Money na? Amma 65 000 dernier prix man. Wala, yerɓata gal Orange Money. 65 000. Merci. Oh, kimole dal. Bero, bero, waay. Yerɓante waay. Lurena waay. Mana woodi lamba waay? Ka mi woodi waay, mi woodi. Wallahi. Jen soodi feere ko kuje goɗɗo goɗɗo waay. Merci beaucoup, waay. Yawa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tela no toon? A, noy toon waay? No comri? Alhamdulillahi ni. Jotta kam woodi ko ɓiɗɗi am haa daande on. E, ba ɗume? Wato miɗo mari ñooli ɗiɗi, je am be je madame. Jotta ka heɓoto fodde julde bo. Ah, e ɗo ka heɓi timmi ma. Ngam a yi kuuɗe ɗo ɗo ɗuuɗiri am, amma mi andi yimɓe je mi yawanta mi timmina kuuɗe maɓɓe heɓan je feere bo haala man feere. To jotta kam, ɗiɗi man ɗo noy, na yi je debbo ka wala broderie, jamde broderie, jotta kam noy on waɗata ɗiɗi man? E ɗiɗi man ɗo ka hakkunde men raabi hunde a anda ɗo kam, mi waɗan 25 000 tan. Ah, kayya an bo ay. A waɗanno adilaaku en ɗo nder lewru suumaye, jotta ɗo a andi tan taɓɓi man ɗuuɗi oɗo ɗo. Accu haala adilaaku. Onon on ngatta adilaaku, en acca haala adilaaku kam ngal sera. A andi lumce yimɓe feere diga suumay nasay ɗon haɗɗo. Jotta kam haala adilaaku kam en mballina sera, en mbolwa haala cuwa cuwa. To, wala e dey. Boro 25 na to waddini ma avance boro 15 ka heɓoto ɗum. A ɗo ka heɓi timmi ma. Dama yami mi waddani avance boro. Woɗi. Na onon ngala adilaku, tum on ɗo kuɗa tela en, tum on ɗo kuɗa tela en. Onon ngaɗa adilaku. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tela, woni? A jam ko ɗume ni? Jam ɓandu? Alhamdulillah. Baba Adi jam wara mo sa leda ma ko waddi. A'a. Na jotta o waddani yam. Eh, o yoɓi ma na? A, o yoɓay yam mana. O yoɓay ma kana sama, kam kam jam. Hey, ma hono geɗe jotta ɗo kam. Aɗo laara ɓe kose on ɗo dilla ɗalete. Mais c'est soko de. To ko ɗume kadi? Wallahi kuje feere Allah tunanga mi andi ma to mo hokki ma mi maayi. Salamu alaikum. Ay, alaikum salam. Tela ɗo ɗon. Noy? Jotta kam tawi hunde man sey ɓe orange money on, a yi, ceede ɗo ka waɗaki, mi yerɓanama gal orange money ni. Orange me? Eh, haala, acca haala, mi wino waddene avance 15 000 ko du. Na jotta a neli debbo ma wari hocci kuje mana to mettinam ɓernde mana. Debbo am? Jotta debbo ma, a nela ma wara hocca lumce, a wara fayna wara a takkam ginnaji. O wari o jaɓi na? O wari o jaɓi jotta na neli mo na. Allo, Jupilpi. An ka diga naane a wi'a ewnta ma jotta a ewnay yam. Mi yotti ha sera lumo ɗo ɓe agresse yam, ɓe jaɓi ceede je mi mari pat, ɓe ɓofti ko mi mari be téléphone mi jogi pat ɓe yalti. Mi anda ko noy mi watta jotta ɗo. To nanu a faama to bolwo ginnaɗo nano ka na ginnaɗo. Ha? A wi ɓe jaɓi téléphone ma ka be ɗume en ɗo yewta ɗo. To min kam ko mi yiɗi a faama diga hande a wila lamba am nder téléphone ma. Ta meeti ewnugo lamba ɗo.